habaru meden ko haala fukku koygel hade min jaw ko Egypte yetti desewal ngal be kawi Côte d'Ivoire siki capandi jeegom Côte d'Ivoire kanyum hebi ko capandi joyi nay Cameroun kanyum hebi jonde tatoɓere nde be kawi Mali capandi joyi Mali kanyum hebi capandi joyi e tati e bange worbe be ni timmode nde ene wadde o do sa hakkunde Côte d'Ivoire e Cameroun e Dieynaba Sow ada rewni men kabaro holko bawda humpidde en holto bi tolni oɗo sahani pottangal fuɗɗima so no mbiɗani so woni to banggue rewɓe to ko Côte d'Ivoire foni to banggue demi final to kam worɓe joftima saabu kamɓe joɗin Égypte kamɓe mbawi tawoyde Cameroun oɗo saha pottal hakkude Cameroun e Côte d'Ivoire kam africain ɗi no gandi no heewi wade Cameroun ko golɗo fuɗɗi arde kadi ko golɗo yeehi final ode tawi Côte d'Ivoire oɗo saha noon pottangal fuɗɗima en paɗa caggal noon kanko Cameroun o fooli ko Mali 51 e capanɗe jeegom e goho capanɗe joyyi e capanɗe joyyi e jeegom to banggue demi final hakkude Côte d'Ivoire e Égypte Côte d'Ivoire fooli capanɗe jeeɗiɗi e joyyi Égypte heeɓi capanɗe joyyi e jeetati oɗo saha eɗen paadi timmonde eyo wadde mamin gar hen hade yewtere nde jofde mataw timbode nde kañum ne joofi ande hakkude Côte d'Ivoire e Cameroun hol kawɗo eyo Aruna on ji timmode ne mataw ko hen garaten hakkunde Côte d'Ivoire e Cameroun ngol woni aronol Cameroun kañum en tawe kawgel gel ene yeehi ha timmode Mali noon Mali naɓe goyi ha maytori mbi ko haɗaɓe e banggue rewɓeɓe ha e banggue worɓeɓe kaɓe hawnaɓe hebde desewal ngal hikka ko noon woniri walla e hol jiyande moon e timmode nde hakkude Côte d'Ivoire e Cameroun e Côte d'Ivoire Cameroun boɗo sikki tan hikka ha ari ho hollira ho himi jii ho Cameroun wawno hewɓe aɗa andi Cameroun guila fulti ha joni yanani taw ha wadda foof kañum liipi kamɓe noon mataw ɓe mboɗo sikki to banggue worɓe to tan hoye koye mabɓe ɓe poti ƴewtade saabu hoɓe kiɓe mabɓe no ustane feewi saabu kalnoɗen ɗo balɗe caggal yewtere yawtude e wonde ɓeɓe nanni hen ɓe jaltinaɓe mbiya saabu ɓuuri duuɓi 16 jeeya hen e kamɓe fédération mabɓe fedde toppitinde fuku cenglel andini wonde kamɓe ɓe mbaɗino dartal ni e leydi mabɓe haade ɓe nawdeɓe toon to Kigali ɓe jeehi ha toon kadi FIBA kañum so yetti wodat tan leyɗe mataw ɗi suuɓi hawri e mabɓe ɓe mbiya ɓe jaltina yimɓe fof ƴewtete wona kamɓe tan ɗum haɗa ƴeewa tan dal nanguitira saabu a yiyani kono hamboto sikki e nder terrain yalte terrain ho wa wiyede wonde ko won badanaɗo hetana banggue hay sinno on jaabi wonde Afrique basket o wona yaari wona lawol ko ɓe dañanno duuɓi jawtude ɓe dañani hikka yoɓe jabru Allah tan ɓe jaba wonde ɓe kawama ɓuuri wonde wiide ɗo henne par ce que sa ƴeewi Mali e duuɓi caggal battinɗiɗi e banggue fukkucol ngel banggue suhaɓe ɓe ne hewno darde hen darde mawde soɓe jeeyi ha demi final ɓe libama ɗon ɓe fotani wiide wonde hoɓe guyka rewiɗo walla goɗɗum ɓe foti tan he jabde saabu wonɓe ɓe mbaɗanano noon kamɓene mataw guyka sono woodi hen mataw nde ɓe gaññino sa soɓe mbi noon hande heddiɓe ma mbi onon ne hon wujjantenoɓe mataw ɗum noon ɓe potani mboɗo sikki wona discours sportif a waɗat fair play hen sahaji sa hawama hay sinno aɗa hollira won nanna hen jeeya hen hatta ma jaɓan wonde piiromo kañum wurnoma mataw wawde ɗum waɗi ɗum fiidemo saabu Cameroun hikka meeɗi arde yi ha ɗo banggue worɓe rewɓe fof Cameroun nan demi final Égypte ɓurnoɗo darade leyɗele Afrique banggue mabɓe to ayi Cameroun liɓi ɗum ɗum noon so won hollirta hay Rwanda ɓadɗo organisé o Cameroun jaltin ɗum woni noon firti équipe moɓe hikka ɓe meeɗi arde ni he banggue worɓe hen kono ham hoɓe dariɓe hoɓe arduɓe no darde moƴƴere ɗum heddiɓe jaɓanɓe ɗum tan jaaha pewnitoyo comme ça so ɗo e duuɓi ɗiɗi garti ƴeewana mbaɗi yoro en ji hay darde totoɓere e banggue rewɓe ɓe mbiɗi sikki ɗuma no wiyeteno Mali heɓani hay darde tatoɓere ɓe kawri e Cameroun fooli ɓe capanɗe joyi e joyi kamɓe ɓe keeɓi capanɗe joyi e tati ɗum mari hande koɓe gustora fijoɓe ɓe ko ɗum artiriɓe ko ɗum saabi amma tan hakkille mabɓe woni ko deeƴani ɗum ne woni ne tawa hen aɗa andi so tawi ɓe mbi ko sukaɓe an jilli hen mawɓe aɗa ɗamini sa yeehi gañoɗa so ɓeɗon gustama so tawi kamɓe gonno doole équipement ustat no feewi doole ɗe ɓe joguino ɗum ko hen jeeya goɗɗum ɗum noon woni ko aɗa andi ko ɓooyi nden sa yino e jamono
sa wiyanoma basket mbiyatnoɗa ko Mali Sénégal Angola heddiɓe noon hande ɓe liggima haɓe soɓe daɗaniɓe kadi ɓe poti doole ɗum woni gonga aɗa andi en natti liggade so mbi enen ko leyɗele ɗe ɗon Mali Sénégal basket maɓɓe yarti caggal no feewi e ɗiɗo dumunaji ɓe natti jogade koɓe jogino ɓe natti liggade sa liggaki tan sa daɗaka kadi yimɓeɓe ma doole ɗe pottat dow ɗum woni gonga hande basket maɓɓe koko yarti caggal no feewi ɗeɗo dumunaji ɓennuɗi fof kala ko wiya e sukaɓe basket ko Mali folatno hande noon ɗum noon natti hande ɗum ɗon natti hande wadde ko sen batti hakkille ko Arouna wi ko hakkunde Côte d'Ivoire e Cameroun onon ɗamini wadde Cameroun folata Côte d'Ivoire Cameroun de dari en kam foti kadi ko fof potital mawgal to banggue fuko cenglel kodi ha tenti kadi hakkunde Côte d'Ivoire e Cameroun en gandi kamɓe ko ɓiɓɓe baaba kadi Cameroun darde guile fuɗan hay soni koɓe gari ɓe gaddi sukaɓe ɓe gaddi sa Arouna limtoɓe e pooli ɓe foof Égypte tan ko hunde mawde sa wiyata ɗum ndere mum kono Côte d'Ivoire nene ɗum nin kono mbiɗa janggi tan Cameroun kam kañum ɓuuri ɓadade hebde porgo iyo e banggue Eurobasket o jawteten Dieynaba koye ma keddotomini hakkude Turquie e Allemagne ko hande ne mbeɗa sikki holko mbawɗa humpidde en hen tigi Turquie Allemagne kamɓe ne timmode oɗo saaha ni en Turquie noon no gandirɗen kamɓe goni ko yiilade sacre gadiɗo oɗo saaha ni caggal kay ɓe pooli Grèce e demi final o 94 tawi Grèce dañi ko 98 e on saaha noon Allemagne kañum fooli ko Finlande 96 Finlande heeɓi 96 Allemagne kañum noon yilto ko doublé caggal mondial yiiɗi ko fawde hen championnat o on noon weɓata hakkude mabɓe e oɗo saaha ni Aissatou iyo ko troisiéme place one ko sikki Finlande ƴetti ɗum kañum yani kañum yani Grèce wattidi hawteɓe ko min heddimi secondaji nayyi ni ɓe dañino hoɓe gagnori kono ɓe nannani Grèce rewi caggal waɗi ɓe 98 toɓɓe ɗe ceerta ƴeewi Afrique e Europe toon a yiyat 100 jiya 90 fay dow ga noon tati tan woni hakkude mabɓe mamin ndewino on kabaru ewa joni noon kabaru goɗɗo woni haala éliminatoire kawguel manguel fuku koyngel wonande leyɗe Afrique ɗe kaleten kawdiri ñalaɗe jeeɗiɗi ɗe en kalino haala majjum jeettato ɓiire ndere noon yawti ɗo ni caggal ɗe kawɗiri ko leyɗe jeenayi eɗen gandi jahata to kawgel ngel oɗo saaha noon leyɗe ɗiɗi limama kañumen kam keeɓi ticket aji muɗum ko wayno Maroc en kalino haala mum Tunisie kañum ne tawti Maroc heddi leyɗe jeeɗiɗi walla jeetati ene wawi wonde jeetati ɗum ɓen koma walla nde heddi ñalaɗe ɗiɗi kadi ala fof wona ko sappo jeenayi wona tedduɗo jeehi jeeɗiɗo heddi yo so ɗiɗo jeehi wadde jeeɗiɗo heddi jeeɗiɗo bo heddi ñalawmaji ɗi jeeɗiɗo ɓe hañen jaltinte eyo kawdire kono won fewnitiɓe tan won fewnitiɓe taw ko hen gartiren ni wonɓe yeeso guɓe mumen mamin gar hen joni holno jiiruɗon kawdire ɗe holko kiisi ɗon caggal ɗe ñalaɗe kawdire baɗɗe ɗe ɗo ñalaɗe darde Sénégal darde RDC kawdiral hakkude Sénégal RDC darde Cap-Vert darde Cameroun darde Côte d'Ivoire Gabon ɗe ndiɗe foof kawdire darde Libye noon gonga Aliou Cissé tan ko mi yejjiri limdemo kankore min ham mboɗo jaggi sa ƴetti darde Burkina par ce que Ousseyni Tall ari haala Burkina min gari hen sa ƴetti ha yawtiɗo henne o say sinno nde caggal ha Sénégal yeehi naw jaggano moƴƴi Sénégal yeehi RDC hawoyi ɗum toon saabu wona ha weeɓi wona hono fonno weɓirde ni weɓirani noon kono hamɓe mbaɗi ho ponno wadde ɓe dañi sa ƴeewi noon e kuuɓe ɗe fof sa ƴetti won leyɗele hande ɗe ganduɗa hay sinno tawi jahani taw batima koyngal e genna walla yettoyima sabu sa ƴetti wayno Égypte e kuuɓal angal toppel gotel mankira e nder pette ɗiɗi heddorandi ɗe ɓenna hay goto hankadi hadde ɗum yaati ɗum no wawi jaggede ko Égypte yaata toon Sénégal so tawi hawoyi Soudan du Sud hankadi gasi hay haddemaɓe hebde Mauritanie ni tawi waɗano Algérie Cap-Vert kadi no eyyi sa ƴetti Afrique du Sud ne
patima no feewi sabu hot adiri bene ho no heewi Nigeria no wotti kañum ham ala Nigeria kay ko betti tato bere nde kañum Afrique du Sud so hawi didi heddoradi so hawi lawol gotol tan yahat Cap Vert non woni yimbe padano ko wiite surprise bettal ngal hoy Cap Vert woni mais quand Marc Brice hebi fola lawol mudum aranol mbi sikki gilo e der Cameroun kono ham Cap Vert hankadi kañum jogi hakko avenir mo wiite ho kañum jangom kañum jogi fof e juudem so hawi gongol tan e titi heddoradi ada ni gasi sabu to be gondo toppe naybe jogi hay so toppel gotel ni ben nay na way point gotel na way hawo be ninde be haali joni Côte d'Ivoire e Gabon Mamou Sada haadi sabu toppel gotel woni hakkunde mabbe dum non wona hono Algérie ne na wawi yede hankadi so gotel tan mankira ben sabu Uganda en goddi Mozambique en sappo e joyi dañ kambe ben ha sappo e jeenay ko dum ho biite won Tunisie yehi ha gasi kañum e Maroc Ghana ne hakkunde me Madagascar na hawadi habore sere kono ham toppe tati de Ghana ardoribe de serena mi sikkani so tawi wonde mabe melsino ham ha woda gartudo e mabbe yo ndaro den badiren cc sabu be di ndaro den e kawngu Sénégal heewi do RDC hala wadi hay gorda remontada eyo yimbe hewbe kulino dawol gadanal kawdiral ngal ciagal mudum e garti eyo an holno jiruda ngal kawdiral hakkunde Cap Vert Cameroun Cap Vert Cameroun mom min mi yino mi halnino dum ni erefina mi Cameroun odo mo jini yahata Cameroun be tampi ha be nudditi Choupo-Moting ada dido kawde hollirta ko football africam ala to nyibi baade no wodi leyde ni didi di ganduda hay coupe d'Afrique di jahani woni Ghana e Cap Vert abe jogori yaade coupe du monde andum ni hulbini neddo mo ganda coupe d'Afrique éliminatoire a wawa hen yaade leydele Afrique ngare jehen on bawa kono ar wonan leydele Afrique to fijide mawde ko an dum non nani mon bandiraɓe jaha ƴetta leydi walino Nigeria final coupe d'Afrique o ɓeni ko an fitida a yahata ganda won ballon d'or ji ɗiɗi ɓennude ɗiɗo Afrique wiye CAF Award ko kamɓe ƴetti Osimhen ƴettuno o ɓennuɗo Lookman oɗon jogui joueur ji ɗiɗo foof on jahata coupe du monde ɓeeɗa kam maîtrisable ɓe ari a fawi joueur uji sappo e goho jeetati ɗi walla jeenayi hay goto ma e fettani taw ala ko ɓe ɗanime maaro e dawal ɗiɗaɓal ngal maaro ɗon ne Pape Thiaw ɓe ngala ko ɓe andi sa tawi sa dari ko haala ka heewi sa dari capitaine mabɓe hitande eko fawi fettani e club yota tan ko équipe nationale so match o ɓenni so ɓuuri ɓoyde a tampat ɓaade a fettani heddiɓe hay go Yohan Wissa marki kono on jii ɗiɗaɓel ngel yiyani ɓaade tampi fettani taw club mum hayno woti hay hanki ɓe petti o fettani sa ƴetti heddiɓe fof Cédric Bakambu en hay goto mabɓe wonani e fettude e équipe mum goɗɗum ɗum woni ko leyɗele men ɗe pot liggade min mi dar no mi jimi classement mabɓe aɗa ko serniɓe Sénégal wawi haalande ɓe fof kono kam ko faye football kam foko koygel aɓe liggo no ɓe mbaɗi classement o ɓe totti 12 équipe kala puɗɗotoɗo Sénégal e 12 ɗi jeeɗiɗo jibina ko Sénégal ko toon maha ko haɓe tiiɗi ɓe jalti kamɓe ɓe mbaɗi 17 ɗi jibina ko caggal leydi ɗum ne gasa wadde hande no diɗɗal ngal tafirani wonde Pape Thiaw kanko omo basi walla tan omo yowiti e sukaɓe fettoɓe ɓe ganduɗa ko ɗo mawni ko ɗo golli ha keeɓi ko keɓata ko ɗum woni avantage ko ɗum woni ɓeydare wonande Sénégal so yerodirama e diɗɗe goɗɗe ɗe somi faami haala maɗa Yoro aɗa andi ɗum ɗo koko heeɓi fayida neɗɗo mo ganduɗa ñaami leydi ha ɓe ƴetti ñama ko ɓe toɓɓi hen wiyawa ya woppu oɗon ɓurma andude football Afrique e mo ganduɗa ɗo ko compote wuuri
ñamele tubakoɓe mi yani wonɓe gona fettowe mawɓe ko fettowe mawɓe kono ɓe ganda nguleki men ki ha ndar oɗon match ɓe nawa ko terrain synthétique mbeɗa andi jibinaɓe mabɓe mawni ɗo hay goto e mabɓe fettani e professionnel et synthétique ɗum ko Afrique tan wiyete joni noon sa yiiɗi gagnade match uji ɗiɗon Afrique koma tan mbaɗa feere keɓa jibinaɓe ñiɓiɓe Afrique anduɓe Afrique darata tan ko Maroc so tawi yeehi coupe du monde so nangi tubakoɓe feɗɗe ngal ari ɓaade kamɓe ɓiɓe makko fof ko ɗon jibina mais sono jeehi coupe d'Afrique ɓe gagnatako ɓaade coupe d'Afrique ne wuuli terrain ji ɗi moƴƴani Maroc o hay saɗa yaroye jaam rewatema woppatama sa renaki ni gatati joni noon ɗum noon hollirta ko ma tan mbaɗen feere leyɗele men ɗe aɓe mahana hoore maɓɓe équipe nationale mo aɗa andi ko gato way kono gato ni gato o foti wonde ko Sénégal jibinaɓe Afrique sa heeɓi cerise woni ummiɓe caggalede pawa dow mais so tawi wonuɓe caggalede kamɓe woni gato cerise o ko jibinaɓe e nder leydi ma a gagnatako ya en ji ummiɓe caggalede dariɓe équipe o de sa ƴeewi wayno Ilimane Roma woni kono kam ay Sénégal mo jiiɗa ɗo no Pape Edouard Mendy Pape Gueye e Koulibaly e wannoɓe départ ñande hen ɓe en tatude jimiɗo hen e jibinaɓe maw caggal leydi mawni toon heddiɓe fof ɗo iwi toɓe itta ɓe nawa Pape Matar Sarr Sadio Mané Ilimane Ndiaye Dakar Sacré-Cœur kamɓe fof toɓe ndewi ɓe gandi ko woni réalité et puis ay so wona probléme andude terrain ji ina wayni won ko ɗum banggue mentalité ay sa wowi ga a rewi ha wayno mbiyata nawetan Sénégal ni walla rewi club aji Sénégal di a won match uji ɗi ganduɗa yimɓeɓe aɗa faami no miijorto ni ma andu hande sénégalais so match uji ɗi won match uji ganduɗa aɗa andi sénégalais en pawi hen pression ma fambe no moƴƴi ma andu sénégalais me jiite match o so tawi noon ha leydi caggal leydi won duuɓi caggal sénégalais yahano won match uji wasa gagnade saabu wiyete no hoɓe ɓe nawteɓe mentalité wona yimɓe ne jawiɓe walla ɗo ala saabu hoɓe gaddata e football africain hone Afrique Sénégal leyɗele kaddoje fof no cohli aɗa andi joni leyɗele kewɗe dañi jour uji dañi équipe aji moƴƴi addi ɗum ha addoyde e ɓiɓɓe mumen ɓe caggal leydi batti hen kono ham hay saɗa addoyaɓe hen darnir darde ma guilay leydi ma ligoɗa hono daranma équipe ma han jogoɗa hande hono dartinma soɓe jeehi yero haali ɗum joni enen avantage Sénégal dañe o match o woni fettoɓe Sénégal fof caggal Nicolas Jackson kañumen fof titulaire te match uji équipe aji men fof waɗo hettoɓe kan wonno mo tuwano taw fettude hettiɓe fof chaque samedi et chaque dimanche ma yimi jiiɗi men wona Pape Matar nani no Sénégal tawi tati hanki ayi wonani nana wiyeni joni kankoni ma taw wonon meilleur de terrain kamɓe andandine kunnude ko debal sukaɓe wonɓe caggal leydi ɓe aɓen goni forme mabɓe machallah yo daroɗen ɗo heeɗiɓe ɓe kamɓe ne ɓe gaddi jiyande mabɓe yewtere nde keɗoɗen garten Omar Guissé Mozambique e so ngari e qualification mondial 2026 o en jii vraiment jeune Afrique o waɗaɓe tête groupe e kam on fuɗɗiɓe suppirade koɗo Maroc yalti kam suppirima groupe E heeɓi 21 points en jii kadi Tunisie suppirima en paami kam Égypte nani lawol Sénégal nani lawol e groupe Cameroun o kam hikka kam en paamani Cameroun par ce que en jii Cap Vert kam darima 19 point Cameroun yaade 15 goto e mabɓe kala heeɗi 2 match so garti kadi e match Sénégal ɗe kam en jii remontada baɗɗo fayida Sénégal fi Congo woyni Congo bonni e stade Congo africain ji ɓe goppu koɓe bonnata ko kamɓe jeeyi wona lamɓe ɓe jeeyi lamɓe mbawi tan ko fewnude so laamu fewni e stade wona lamɓe fettata hen ko ɓiɓɓe leydi narren yeeɓa ko ɓiɓɓe leydi donc noon so wonti gande ɓe piyaɓe bonni stude uji mabɓe ɗum ko koye mabɓe bonnani football wiya ko fair play sa fiyama jabro Allah sa fi kadi jabro Allah tawan kadi ko ɗum hoddira mais wona piyeɗa tan kolla mettema e nder stade donc baltoro muñal tan ko football way noon groupe F o Gabon e Côte d'Ivoire kadi ko dogdu mawdu won ɗon par ce que point goto ɓe dandiri en paami kam oɗo éliminatoire kam o ɓuuɓani o éliminatoire gullo jaw won ɗo banggue kadi groupe C o ji Afrique Sud kam heeɓi 17 point ton kam ene famni Nigéria kañum ne hikka en paama ɗum ari 3e position Sénégal Congo le juillet Sénégal fi Congo kadi Allah waɗi Sénégal ƴetti premier e ko heddi 2 mars e yo Allah wallu tan Sénégal noon kalto hula ko ɗon heewi yaltude e équipe to hoos noon kam ko ɓen keewi tampindemo
yo ren tan kilo frigirade tan bravo parole leydi ono ɗum eɗen yiɗi wartude hakkude match Burkina Faso Égypte yi Burkina kañum Égypte eɓe fiiɗi wagadugo e stade 4 août premier jour match officiel ɓe waddi kowal vraiment e match wulunoɗo sanne e sabude o Burkina Faso équipe wara fiyaɓe ɗe wagadugo ɗum ɗon no weeɓani ni e donc Burkina ne ɓurno ɗaminede no wawno fiide Égypte ñandem ka entraîneur mabɓe waɗi erreur uji mawɗi sabude o fiidda e attaquade point e joueur ji ɗi waɗi ɗi fuu fiiɗo attaquade point walla toon dango watta Bertrand Traoré e Syriac ɗum ɗon tagi Burkina wawa fiide Égypte so wona ɗo Burkina ɓuuri dominade match o kañum ɓuuri fudde football o moƴƴa noon ka Allah hokkaɓe chance wawde gagnade ɗon yoro ani Arouna e Jeene won kalani haala Burkina pourtant noon Ousseyni Tall ene farno mon kalon Ousseyni ko vrai supporter la kaga Barça e Burkina ka on kalani équipe makko dara kamɓe aɓe mbawi tawede ɗiɗe nayyi ɗiɗo ɓe ɓurɓe darade ɗo eyo ko keddoɗen ka hewande ha kabaru Ligue des Champions min poti haalde haala muɗum mi inni ɗum e toɓɓe ɗe ma taw no yawiri tan konngol mon battiningol Ligue des Champions ma fuɗɗo talata nde won kawdire paɗaɗe mi sikki Real jaɓoto Marseille ko ɗon woni ɗum ɗo match jawɗo hewde haala so rena he noon ɓe mbaɗanom banno aɗa andi Marseille jogui record Europe pette laabi 13 ne fiye laabi 13 et à jamais les premiers bima noɓe mbayri fottude Souleymane Diawara ƴettuno carton rouge o ƴettuno koyngal Cristiano Ronaldo o ngabbe min dal bon jagui hunde Marseille ɗum wona gros match o Bayern Chelsea walla Liverpool Atletico en eyo tottenham min somo Bayern retrouvaille Jackson e Chelsea o e Liverpool Atletico bawɗo hol yeɓoyade eyo kalen haala mum Nicolas Jackson kañum kam waɗama présenté ha mbeɗi sikki waɗi o fetti seeɗe joni o tawto yi Bayern eyi kabaruji goɗɗi enen ɗo haala championnat du monde d' athlétisme kono waktu o gasi ha laaɓi ɗum noon tedduɓe tour de table tan holko woni konngol mon cakkitingol ko ɓurɗon teskade nde yontere kam ko hande ko City lappi United wiɗa yoro maîtrisable e remontada o eyo remontada o anne Arouna remontada o ande ko ɗum an mbiɗa ko City o lappi United ko wallahi jeenowa fewani e tedduɓe gasi ha laawi ko ɗum gaddunoɗen en nde yontere min jetti on heɗugol mon lobbol min jetti hoɓɓe men walla yaadiɓe men e yewtere nde min jetti kadi heɗɓe karallagal ngal on dokkama aadi noon alet arore e toɓɓe goɗɗe